hare hakkunde Iran, Israel e dewlaji dentude Amérique. Soko tawi a famdani ko woni e mawnude hakkunde Iran, Israel e Amérique, ɗum ɗo ko firo beele aɗa humpito ko hiɗɗi e ko hesɗi hen fof. Iran e Israel ko dartol sehilaɓe hanki wontuɓe añɓe hande ha cuhuñagal teska e hakkunde mumen. Hono no dibiɓe e himrani e nder jimol, no riisi e Ukraine ni to bange dawriyankagal, walla no Makki e mimini so en memi ɗo ɓuri ɓadade en. Jamanuji cehilagal ko adi hitande 1979 leydi Iran ko lamɗo biyeteɗo Shah laamino ɗum, o wonno ko e sara Amérique, so a yiɗi ni mbiya ko kamɓe mbadduno jungo e fandu on sanga. Iran ko kañum wonno gendi ɗiɗaɓiri islamiyankori gadidi heppinde Israel wonde ko leydi lawol heɓdi hoore mum. Eɓe jokkodirno, eɓe gollidanno, eɓe balludiranno e fannuji kewɗi sanne. Iran ina rokka Israel kuɓɓam pétrole. Israel kañumne ina wallaɓe e kaɓirɗe hare e gandal ndema e mahgoji mawɗi e ko nandi hen. Kamɓe ɗiɗo fof ko e juuɗe dowlaji dentude Amérique ɓe gonno. Ceeragu maɓɓe kono fof wayli ko e hitande 1979 nde murtital islamiyan keewal biyetengal révolution islamique yani e leydi Iran. Almameɓe wiyeteɓe ayatullah en ɓe ƴetti laamu ngu ɓe inniri ɗum laamu islamiyankewu woni république islamique de l'Iran. ɓe kaɗani ɗon tan ɓe mbi Amérique ko seyɗane mawɗo, ɓe mbi Israel ko seyɗane toksel. e miijo maɓɓe ɓurgo huftidinde ko Israel fotani wonde leydi. Kono nde tawno ɓe jiɗa fukkade e Israel e dow lawol peñgol, ɓe jiiɓi kadi ɓe balli pelle hare kewɗe ko wayno Hezbollah to leydi Liban, Hamas to leydi Gaza e pelle goɗɗe kewɗe to Irak beele ina kaɓa e Israel. Israel kadi ina hiisiri ɗum e nder kulhuli mawɗi e gurdam mum. On sanga kadi laamu Iran fuɗɗi fottude e fewnude kaɓorɗe nucléaire atomique. Israel e dewlaji dentude Amérique mbi so Iran heɓi ɗen kaɓorɗe atomique ko kulhuli mawɗi wonanta e men. Iran jabtiɓe wi ko ngam hisnude leydi amen tan, wona ngam fukkade e hay goto. Kono e hitande 2024 geɗe ɗe mbaylorino yawiri no feewi sanne. Ñande 1 lewru avril hitande 2024 Israel yani e ambassade mo leydi Iran to Damas leydi Syrie. ɓe dutti ɓe mbarimoɓe konu Iran hewɓe ngam yottade ngunjangu e ngon wargo. Iran weddi e Israel misilaji e dronaji ɓurɗi 300. kono ngun jottigu Iran fewde e Israel yottaki ɗum no hanirta ni, sabu Amérique, Angleterre e leydi France balli Israel ngam faddade ɗum e bonnude ɗum gila e weeyo. Caggal ɗum nde hare nde fuɗɗi wulde, nanodiral dartinirgal hare heɓa andina teŋtina e hitande 2025 ngam hisnude aduna o. Musiba cakkitiɗo o hande e lewru février hitande 2026 geɗe ɗe irti. Amérique wondur e Israel ummitini walde nde, jani e Iran jangu mawngu hewngu doole beele ina bonna kaɓɓorɗe mum nucléaire e wiide mumen. Donald Trump hoorejo leydi dowlaji dentude Amérique andini wonde hare mawde fuɗɗitima. O noddi kadi yimɓe Iran yo murtu fewde e laamu mumen. Iran kadi jaabi werli e Israel misilaji yani kadi en nokkuji kono Amérique to Qatar, Koweït, Émirats ha to Arabie Saoudite. Aduna o fof ina huli beele leyɗe hakkundeje Moyen Orient bonnata fof, taw kadi geɗe ngalu e kisal aduna o heddotako hen. Ko ɓuri hulɓinade e kabaruji ɗi ko mayde gardiɗo mawɗo leydi Iran Ayatollah Ali Khamenei mo Amérique e Israel mbari e jango mumen. Ko kanko wonno hoorejo ɓurɗo mawnude e leydi ndi, o ɓurino hay hoorejo leydi o sembe.
on gardiɗo ina jogino duuɓi 86 o laamima gila e hitande 1989. ɓiyi ko debbo taani ko e esiraɗo makko e mawɓe konu leydi ndi hewɓe mayidi e makko. leydi ndi andini ma wat balle 40 sunare e balle 7 foftere. ko ɗum ɗo woni dartol sehilaɓe wontuɓe anɓe hare ɓuuɓde wontude hare jeygol e gite yimɓe. hande so a yiɗi mbiya Iran ala lomto makko, jiɓru mawdu ina e dow laamu hen. aduna o fof ina fadi ko feeñata e balɗe garoje ɗe, beele coggu kuɓɓam pétrole ina ɓeydo sadde, walla beele jaam ina arta toon ko yaawi walla ala.